Hey, fan ƴeew kadi kabaruji ɗeɗo balɗe fof mbeɗa nana gandanɗa hoore mum de coronavirus c'est rentré le Sénégal mi andita coronavirus mi andita holɗum min kam dal sowram tan jogui ɓe mbi hay goto wawana ɗum noon personne il peut pas wawe lui kono kam moi kam jogui toon tan ko sowram j'ai mis ça à la banque si il vient j'ai sowru tan min kam ɗum ronkanani ɗum eyyi naati Sénégal eyyi Sénégal naaɓe yo hat toon tan sella akam ɗum ɗo mi ñaagui ɗum on tan saabu Allah nda yo hat toon sella il reste là-bas il selle là-bas sinon c'est pas moƴƴe de c'est pas moƴƴe eyyi corona virus eyyi positif Mauritanie bone mbaɗi on neɗɗo fewnito le coronavirus il a rentré sur la Mauritanie appel yappa appel urgent bone mbaɗi ala hankkadi kay appel on WhatsApp hayri eyyi on jisseyi am so hay gayno haldar waɗa appel koppu ko naari Mauritanie bisimillahi arrahmani rahim la ila nous tous si on y allait sur les podlonde wotere tous les galle famille les cases araye tous on boit yimɓe nogas il est cases goto eyyi bone mbaɗi yo yappade appel eyyi an hanno ɗon appel ma mi hala min kay WhatsApp o hankkadi mi uddi ɗum c'est fini le islali seraɓe ça bone mbaɗi ɓaɗi ɗo neɗɗo arata ha sarma ngawlu hono mum isla Mauritanie naɓe koyi non wona ɗum ga min haawi kam quelque chose qui a haawi moi un peu gandanɗa hoore mum onon coronavirus mo mbiyata o wona ko sinoaji jeeyi en jillidirani sinoaji en takkodirani sinoaji yo hatto hedde mabɓe sella rafi Ebola moɓe mbiyatno ko minen tan keeɓi ɗum sinoaji keeɓani ɗum woɓɓe keeɓani ɗum ko minen tan keeɓi pourquoi coronavirus noon haadara hedde mabɓe parce que ɗo kam jinguere nanɗo ɗo ko jinguere nanɗo holko mbadde teke yaha yetto Sénégal so yettima Sénégal tan min kay mbiɗanno ko na Mauritanie nde min keeɓi caɗele est ce que Ijam, babagal ɗo joɗɗa wallahi an to paɗa mbiɗa yaha jeerɓer duggoya heyo arandi kam coronavirus kam mbiɗa idiri ko marché 5e heɗen hoto takko hay goto hoto ɓatto hedde hay goto waɗ kalama ka muɗum e yeeso ma ha ñiɓɓiɗi hinere ma de sa welam ni hoto foof hay o isluɗo dog ɗum hay mo coodata o somo islo dog mi haalnimama ƴeew ko jahata ko kadi takkit a ɓogginoto to yimɓe keewi hoto rewɗon tan sa raaɓi tan a raaɓi galle mi haalnimama ɗum watta caɗele mi haalnimama ren kam en mbawa wasde ñamde ɗum noon il faut mi joɗoya ko ñamde ya lawol Allah e nelaɗo mi lawol Allah e nelaɗo mi Allah aynure hen min salminta hay goto assalamu aleykum guiɗam mbaɗɗa idam holko firtanno kadi holko firtanno kadi mi yetti mi salmina hen fof eɗen calmodira addu koyngal ma joni salminama koyngal woodi ko saabi salminama koyngal addu koyngal ma mami adda hampar kala décal 1 mètre hendu ndu wasa yettademi pour hollum eyyi matatinani ko kewi ko joni hollum min kay mi tina haaldu sees guel hendu arde gaynede ar raɓami haaldu sees ko raɓere ko hollum coronavirus ko virus coronavirus wona ardino ko joni wonno ko Sénégal eyyi ko nannum ɗeɗo balno Sénégal ko nane Sénégal joni nanɗo mi nana nanɗo ayɗo nanɗo jungo interdit Allahu akbar eyyi a wawa wayde ha ɓuura ko gonimi ko debbo mi jermi haalnani ɗum kam mi wajimo joom suudam eyyi so ɗum ɓenni ko adduno wona kam mbeɗa wawi joɗade kam yimɓe ƴeew joɗade yimɓe ƴeew ala ya joni ya galle ma tan hay goto han kadi arta goɗɗo tan ha ñawo tan guese ɗum tan sala ɗum ɗon tan haala ka so heewi rabat ar ine feni te kadi neɗɗo quelqu'un il a islé sur toi appelle urgence
mi nadda police kay kañum kay ala haala ga wonde docteur are ya madame ya rento isludo yimɓe andi ɗum fen andi a waɗɗani wondude hen ni ske ala min kay ko ɗo ko hankedin ɗo hay goto jotta ko mi senni ɗum kuriɗo neɗɗo joɗoto tan mi ɗum galle mon ew ɗum koy ala haala ni est ce que hayni kay galle hay goto wonta yaltude so haɓe kamɓe fof ko nder ɓe goyi kala gandanɗa hoore mum joɗo nder galle sob ɗum siire o koɗo papaw mbaɗa mo ƴewata eyyi dekkal to seeɗa dekkal caggal seeɗa amo ƴewata amude mata nana rafi gar joni o bammo haalnani ɗum joni rafi goto ko ari wiya coronavirus a ɓattor sar neɗɗo tan raaɓa so isli kadi a raaɓat ɗum amun nder galle kom coɗɗuma neni ɗum kay joni a yahat tan nder allo oui quand dit urgence il y en a une coronavirus ici il est raɓe yimɓe ɗiɗo moi kay mboɗomi hen way tout de suite ngare oto islude mi dañi boni